pellital ngal Donald Trump ƴefti eko fawi e ballal immorannongal Amérique faya e Afrique naaɓe ko yiiɗi dartinde. Donald Trump de kam ko businessman, ma o dillina leyɗele ɗe foof, aduna o foof ma o dillina ɗum ha o anda goto foof holno darori. Batten tan tindinde men he Afrique naaɓe ɓeɓe darano koye mabɓe. Donald Trump ma artu e yimɓe he o watta négocié, o haalda yimɓeɓe, o yiiɗi tan ko hesɗintinde jokkodiral makko ngal e leyɗele ɗe. Ɗum noon ko ma o dillina ha goto foof o daara holno pellital mum tolni, ma o anda leydi foof. ko pellital pellati wonnogal e ande molanade saabu Afrique ɗo ɗin projet ji ɓen américain ɓe ɗon no nafi ɗo yimɓe buyti wano ka amen guine ga projet ji buyno ɗo haade vraiment hiɗi walliti Mouradou ari ɗi yetti yimɓe bus ala ka golla so yi haade buy falano ka o laami to ko saabu sifa ɗe anni e makko anni e ɗe moƴƴade kono noon watta ɓawo makko kono noon jaama Afrique ɗo ɓuuri e ɗuɗude ɓen ɗo so jooto saabu ɗin projet ji maɓɓe ɗon hari ɗi nafi yimɓe ɗuuɗuɓe. dartingol Donald Trump balle Amérique naaɓe jehannoɗe e nder aduna ɗe fof mbeɗe yaade e Donald Trump sabi ɗaminare e yowitare ɗum moƴƴani e leydi e banggue goɗɗo kadi mbeɗe wiya ñagude nde alda e sababu ko jeelari moƴƴiri ɓuuri ɗum e fodde duuɓi 60 Afrique ne walle ha joni wawani wattude kamne wallude weeli wallude ko jaaho ha ɓooya kam ne watta wallude eyi ko ɓuuri moƴƴude hanti ko goto fof eto ɓamtude leydi muɗum eto nawdude leydi muɗum yeeso saabi so tawi tan wonti tan ko ballal tan e ɗum ni moƴƴani ni hay e régime aji meɗen. so wiyama kanko mo darni o balle jehoje e leyɗe adunaru ndu kanko hoore makko ɗum nafa maɓɓe wonno hen nayi so tawi o darni ɗum wona leyɗe tan ɗum musata ɗum musamago hay kanko leydi Amérique saabi hunde fof ko jiiɗa ñamade waɗi ana woodi ko jomum yoɓete hen so tawi joni pelle yaade pelle joguiɗo affaire cellal o yalti pelle ha heewi woro jooɗi so yalti pelle ɗen noon ko musata e pelle ɗe mais kamɓe kadi woda koɓe tini hen.